bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen en garti e tongode men ngol waɗi laabi temeɗɗe ɗiɗi keɗen mbaɗa ndeɗo yewtere witede hol mboni an tawa hande eɗen bismi goto e ɓiɓɓe leydi Sénégal sa welama nawama toon to département mo Podor nawama commune mo Méri mbo wiye Abdoul Karim Diallo kono mataw sa haadi ɗon anduɓe mbiyata mbo ko Alassane Hammadi Diallo ɗum ɗon joni noon en mbatta so wona tottudema konngol o salmodira yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV. Assalamu aleykum. Waleykum salam Ba Mody, mi salminima no fewi. Mi salmini caggal nde jettumi Allah julɓe e nelaɗo sallallah alih w sallam. Mi salmini wonande yeɓoɓe Pindi TV. Salmini kadi bandiraɓe hohoɓe diine hohoɓe aada wawɓe heɗade keɓa sawtul men toon yetto ɗumen. En calmini bandiraɓe meɗen partout e nder Sénégal ha tenti kadi toto nokku men Podor ha wuuro men Méri. En calmini en juurima wonni weltade kadi hande nottade hande invitation ma mbaɗen oɗo interview ni yewtude ñaago Allah kadi yewtere nde yo wonan en nafoore heeɗiɓe ɗum kadi c'est ouvert kala kadi ko jiɗɗen andude ko fati kadi e gurdam meɗen ma en jewti hen tigui rigui ɗum noon Ba Mody hande ko weltare ɗum noon donc merci oɗo invitation donc mbiɗen ɗo komi koɗoma. ɗum noon Seydi Dieng Seydi Diallo aussi en jahat toon to résido garten e biographie walla mbiyen natal koɗo men hande. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV en garti e kattanɗe jomiraɗo moƴƴo mbayi hunde tani e yewtere ndo Ba Mody heewi waɗan toon yewtere makko wiyetede hombo woni an. bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gari e tongode temeɗe ɗiɗi. hombo woni an jogui hande koɗo ko biyeteɗo Abdoul Karim Diallo ɓurɗo lollirde Alassane Hammadi Diallo. Alassane Hammadi yi aduna ko ñande 22 lewru avril hitande 1995 toon to wuuro ene wiye Méri. école makko primaire ko toon o waɗi ɗum 1981 ha 1987 ko toon o heeɓi ko wiyete ko CEP et entré en 6e 1987 1988 o yehi collège toon to Dakar to légal ene wiye Guédiawaye on collège witeno ko Joseph Correa ko toon onen gandi hitande 88 hawrike année blanche nden ɗon hitande waɗaka validé. Alassane rutti Fouta e Kumbalu 1989 ha 1992 to collège mbo Mbumbo ko toon o waɗi 5e 4e et 3e ko toon o heeɓi ko wiyete ko DFM woni diplôme makko garwanijo gam nadde ko wiyete ko cycle secondaire. 1992 o ari 2e et on centre mbo Podor taggal kay ndo waɗi DFM makko toon to Podor. bandiraɓe musidɓe tedduɓe 1992 1995 Alassane Hammadi ɓurɗo lollirde Abdoul Karim Diallo naati lycée Charles de Gaulle ko toon o heeɓi baccalauréat makko en série C o waɗa orienté département maths physique to université Cheikh Anta Diop. bandiraɓe musidɓe tedduɓe 95 ha 2000 Alassane naati institut des sciences de la terre o heeɓi toon diplôme ingénieur géologue de conception. 1999 Alassane fuɗɗi stage uji mum stage makko garwaniɗo ko 1998 taw ko stage patude cartographie géologue a makko. 1999 o waɗi stage ɗimmo taw ko fati alhaali cartographie structurale toon to Bakel to kala ko fati alhaali cristallin panafricaine. 1998 ha hande ko toon keddoɗen kanko gorkajo o waɗi stage goɗɗo taw ko cartographie géologue toon to Pélé tawateke région mbo Kédougou. andiraɓe musidɓe tedduɓe 2000 waɗi stage Orostom ko fati alhaali investigation par les méthodes géophysiques, sismiques, sondage et traînées électriques. 2001
o waɗi stage au centre suivi écologique sur l'application de la télédétection à la recherche de jugement d'eau souterrain en milieu de socle cristallin. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, janvier 2003 octobre 2007 Alassane Hammady Diallo ɓurɗo lollirde Abdoul Karim Diallo woni ingénieur géotechnique to CREC. 2004 o waɗi njullu makko garwaniwo toon to service physico-chimique des matériaux to Paris la France. 2004 o woni co-auteur d'un article sur la télédétection dans le bulletin numéro 13 du Géo-Observateur. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, 2006 o fuɗɗi formude éleweɓe ingénieur uji taw ko ummiɓe classe 4e ha ko fate 5e woni 5e ummiɓe e institut des sciences de la terre tonto université Mbo Cheikh Anta Diop. 2007 o formi ingénieur uji ummiɓe e classe de 3e école supérieure polytechnique. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, Alassane Hammady Diallo fuɗɗima golle 2023-2025 o woni directeur des travaux routiers et entreprises sociétaires mbo CSE. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, octobre 2007 avril 2023 o woni coordinateur géotechnicien. Alassane Hammady Diallo dañi wadde projet ji kewɗi ina hen boucle du Fouladou hakkude Kolda Pata Dabo Médina Yoro Fula ko kanko kadi yuɓɓini on ɗon programme spécial désenclavement RN mbo Tamba ha to Koumpentoum. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, Promoville zone Mbour omo jeeya e yuɓɓinɓe. Richard Toll Ndioum kino tolno e 115 kilométres taw ko ballal MCA. Saint-Louis Richard Toll bretelaji ɗi kino tolno e 122 kilométres. Saraya Kédougou Falémé kino tolno e 82 kilométres. Avril 2021 mars 2022 Alassane Hammady Diallo woni directeur de laboratoire géotechnique entreprise Ecotra S. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, Alassane Hammady Diallo lollirɗo Abdoul Karim Diallo ko kam tigi woni koɗo bamodi e émission mum hombo woni an tongode temedde ɗiɗi. ɗum noon caggal natal no mbiyetene ɗemgal men tubakoɓe no mbiya biographie, hol commentaire mo mbawɗa min hen waɗande rewa rewi ma? rewa rewi o mo wawi mataw ɓeydude hen aussi jangde men alqouran gonɗen suka mataw hare men nadde école ni ko adino eɗen jaaha école donc Allah waɗi jinnade nawi en alqouran alqouran donc en jangi toon ha kadi naɗɗen école jaadinmi noon école o e alqouran o nden on saaha wonno weekend ko mercredi jangguetake samedi e dimanche jangguetake jangguetake école ko ɗin ɗen balɗe joom janggude alqouran. donc ko mi wondi e ɗum ɗon gila CI kadi ha CM2 nde keɓi noon CEP entrant 6e ummimi wuuro to jaami Dakar ko ɗon noon hankkadi jangde alqouran e ko ɗon haaɗi kono Allah walli en kamɓe dañi hayso ko julɓeɓe kamɓe dañi ɗum hen. donc ɗum kadi koye rewa rewi o jeeya. eyyi so ɗum ɓenni kadi en kaali gargol men ha collége, donc so tawi voilà ɗo collége ɗo kadi no mbirumi ni mbaɗi ɗon 2 ans Dakar woni Joseph Correa a Guédiawaye. hitan adana nde 87 88 hawri koye événement ji woni année blanche on hay goto ɓennani collége rewon hen nde noon min garti ɗon e Joseph Correa. donc ko ɗon Allah waɗi donc waɗno 6e 5e hawri noon école Mbombo udditi collège Mbombo udditi Mbombo dañi collège ko foti wonde 88 walla 89 comme ça. donc mataw 2e promotion 2e année o ko nden min e waɓen yam ummi Dakar kadi dutti Fouta. donc min janggoy Mbombo. donc on sa donc dofta mairie amin janggoy Mbombo. donc ɗum koye collège e jeeya. donc ɗum kadi goɗɗum ɗum mbeɗa wawi simtude tan aussi hunde e lycée ko toon dañƴa bac. ala Mbumba ko collège donc 5e 4e 3e min mbaɗi BFM en 1992 donc ko toon dañi BFM mbaɗi ko centre Podor. voilà donc nden gonmi 2e du centre Podor on année 92.
e ko nden min ummi toon paami darmi ko dar mbanmi lycée eyyi lycée Charles de Gaulle seconde première terminale ko toon mbanmi ɗum lycée Charles de Gaulle kadi mbanmi ko série C biyeteɗo C hande ne wiye série S1 eyyi kono noon min fof wadde série C ɓe tesko en première min mbaɗata première nde amin jogui prof de français jiɗɗo français e classe amen o fof noon no sifori min e sugo debbo goto séréer goto ndeysan on saaha minen Allah ne hokki min français to kadi amin jumti toon tigui rigui oɗon peɗɗiti toon voilà donc prof français o kala nde min mbaɗi devoir on saaha so ari o somo rokka notuji ɗi ko min yamin ɗi wattodirto so rokki yimɓe ha paari yamin ɗi wattini feuille ɗi noon nodde min tableau hokka min yeru hokka min en exemple voilà faami o yeehi haw nodde min o yimi onon de gonɗon ko première C kono de son jamno son jiiɗi artude A par ce que nden série littéraire wiyete ko série A wiyete o yimi min mami nanggu hen garon A par ce que on jogui toon place eyyi kono noon aɗa andi minen ko C ɓuranno min eyyi min mi keddi C tan kono noon voilà ɗum koto lycée ɗo lycée Narɗo ɗon nene Allah waɗi min goni ɗon donc ha 1995 min mbaɗi bac C bac C 1995 jeeya bakuji ɓurɗi bonde e bakuji Sénégal par ce que nde wonno on année rokka programme bac koko wattinto e cours uji wattinto e cours uji mat ɗum gaddan ɗon ɗum gaddana hayso ni on keɓi cikkano hayso mi keeɓi ɗum wadde ɗi keeɓi ɗum waddane yotta toon ne kono hay prof aji jangguinoɓe ne battata hakkille cikkata ɗum ne ɗum adda betti moon eyyi betti ɗum tagui no on bac noon hitande ne moƴƴani kono kam Allah hokki en kam en ɓennuɗen e on ɗon on année 95 ɗum noon Allah addi hen noon université dañi on mention très bien walla voilà ala ma très bien on année weeɓani on année mention très bien weeɓani tigui ɗum noon vraiment wonani en beelamma no fewi rewa rewi o kadi ne ko fayidagal manggal caggal mum holko adi wonde golle ma eyyi nde jaltimi université kemmi diplôme gadimi gollade koye bureau goto ha joni mi ko kam gollam foof kam koye géotechnique ko travaux public voilà gadimi noon liggodade koye bureau goto e on saaha ne wiye labosol ha ɓooyi hunde e bureau he beeri wonti MC Lab inde won wiye MC Lab koye on bureau noon ko nden mbanmi mon premier min contrat mbanmi mon premier travail tan en tant que ingénieur et terrain nden on année 2002 tawi gouvernement Sénégal ene liggodiri Banque mondiale ɓe keeɓi financement e mbaɗa inspection du réseau routier Sénégal donc taliji gonɗi Sénégal ɗi foof taliji mbaɗɗi goudron ɗi ɓe mbaɗa ɗum inspecté ƴewde hono sifori hono wayi e hoto tolni e bonande hoto tolni e pewgol beele andi ko ɗum hokkata administration wawde wadde programme liggueyaji muɗum par ce que wa fintaran mbiyaji mi fewnoy to il faut jogoɗa élément ji ɗi nde noon première campagne noon d' inspection sommaire o waɗa on année tan yaade kaɓɓirɗe noon ɗen ko banque mondiale ene waɗi financement o ona jeeya hen LPC laboratoire des points chaussés ko ɓen liggottono donc e bureau ga en Sénégal ɓeeto gaddato kaɓɓirɗe ɗe woni les outils là donc et des logiciels spécifiques so gaddi noon mbaɗa formé donc technicien ingénieur wonɓe ga henne ɓe liggoto tole tali he donc ɗon gadimi wadde on année donc 2002 min waɗi presque min en tant que un des opérateurs kalfinami presque zone ummade Kaolack Diourbel Kaolack hankani ha fayi hankani dow Kaffrine Tamba jeeyi ha Kédougou arti kadi yeehi ha Kolda Ziguinchor on banggue fof mi ɗum couvrir donc c'était mon premier contrat en tant qu'ingénieur quand même et liggéey voilà 2002 holno garduɗa e société mo ganduɗa ko mawɗo sociétaire holno garduɗa hen
SOSTER garmi toon ko 2007 donc hare mi yaha toon noon gadirimi ko SEREC donc laboratoire national 2007 noon garmi SOSTER bon mi sa keesi ha dañi andi entreprise aji noon ko wayno SOSTER ne mbaɗi noon weeɓani natirde tan jalta investir tan naata toon weeɓani donc min effectivement ko tawi mi waɗi dañi 5 ans d' expérience e laboratoire national eyyi ko nden noon kamɓe noddimi kamɓe SOSTER no wawi aussi ɓe gandimi koye dow koye chantier ji par ce que nde gonmi SEREC min mbaɗi contrôlé projet ji SOSTER donc e nder hen donc gandiral waɗa donc mataɓe teski ɓe jogui hen teskoye e yam donc ha 2007 noon mi jooɗi tan ha donc noddami ko directeur SOSTER directeur technique SOSTER noddimi garmi haalnimi amin jiiɗi bon min jii golle ma extra amin jiiɗi gara tawta min donc liggodiren liggonɗa min voilà donc ko noon ardi en 2007 mbiɗa wawi min filande holko woni SOSTER SOSTER eyyi SOSTER ko adan kam wonno ko société essentiellement terrassement wiyete société sahélienne d' équipement et de terrassement société sahélienne d' équipement et de terrassement donc adan foof andi SOSTER ɓooyi kono nde watte créé nde on saaha ɓurno wonde tan golle tigui rigui ko terrassement woni guesse men kewɗe to Fouta ko SOSTER waɗi ɗum aménagement ji kewɗi toon ko Fouta waɗi ɗum liggodima e SAED liggodima e PRODAM o debbi ɗum wonno golle SOSTER ɗum tagui sa yi terre o woni hen woni terrassement ɗum tagui noon wiya noon kono hankkadi yeehi ha ɓooyi kadi o natti hankkadi e golle tali tigui rigui quoi kadi nattini hen kadi golle taliji en e ko nandi hen e ouvrage uji quoi ko nandi hen voilà donc SOSTER mbeɗa wawi min arande e ko mbaɗɗon réalisé aɗa wawi min hen ɗumnande eyyi sa rokki kam hata moƴƴoyde e SOSTER mi arta seeɗa e SEREC o par ce que passage am SEREC ko par ce que après expérience gadiɗo o mbimami o 2002 o mbammi inspection sommet route après deuxiéme contrat am ko SEREC SEREC on saaha kañum woni laboratoire national BTP kala ko fate gollal BTP on laboratoire national donc nami toon ko 2003 donc gomi toon ha 2007 donc liggey SEREC ko holɗum nawdi fof nawdi taliji SEREC noon wona entreprise travaux jogata ko machine aji ana yimɓe fewnotali ko watta ko étude wala waɗa contrôle donc nayi taliji he aɓe nayi aménagement SEREC nana aussi e bâtiment nana e ouvrage donc sa mi hokkuma yeru tan goto ko min golli toon kadi ko heewi e SEREC e on banggue mi hokkuma yeru goto tan nde mi sikki foti wonde ko 2004 2005 nde autoroute o fewnirte nde hakkude Colobane fayi ha ta Ablaye Wade fayi ha Pikine y avait waɗi les grands ouvrages échangeur mi sikki mata ko ɗon puɗɗen dañde échangeur tan tigui rigui échangeur de Colobane andi ko ouvrage mawɗo woni ɗon échangeur de Patte d'Oie woni ouvrage mawɗo woni ɗon kadi kañum e pont an o ɗin tati jeeya koye projet autoroute donc Dakar Pikine o donc voilà donc voilà donc ɗi gadi donc min on saaha mbeɗeni SEREC donc ɗin ɗon pont uji ɗi mbiyami ɗo henne ko min wonde SEREC to min waɗi ɗum étude fondation ɗin ɗon ouvrage uji koye on ɗum ɗo par ce que waɗi liggey o fewni pont uji ɗi ko chinois ji pont Gouloumbou e hôpital régional mo Matam jeeyaka hen ha ko hen jeeya ɗum ne ko projet goɗɗo projet pont Gouloumbou aussi kañum ne ko projet ganduɗa aussi ko SEREC waɗi tota ɗum waɗi ɗum réalisé wonne ko min aussi en tant que responsable dossier projet on ɗon min waɗi ɗum to ɗo SEREC ɗo c'est même chose hôpital Matam donc e kewɗi goɗɗi kewɗi même ƴewi tan yeruji tan quelques exemples donc ɓenne ko toon jaari kono hande e oɗo saaha SEREC o hoore muɗum hande o waylima manda so tawi waɗa suivre seeɗa on banggue joni wonti laboratoire national de référence hande SEREC wonti laboratoire national de référence en BTP joni hankkadi natti
liggade ko way noon mais hankani kañum huufi bureau ji keddiɗi gonɗi e Sénégal ɗi donc kala bureau hannde gonɗo e Sénégal liggoto dillo e on banggue laboratoire e banggue étude géotechnique hannde ko sa yiiɗi andede keeɓa récépissé mbiɗa yaade a wawi liggade ko SREC rokkatma ɗum SREC tan wawma ɗum rokku kanko wawa rokkude ɗum wawa te kanko rokkatma ɗum o tugni koye kayit mbo fewni o wiya ka jiiɗi liggade kadia o il faut matériel jogoɗa kadia il faut yimɓe haraleɓe jogoɗa hen kadia il faut nokku to gonɗa ɗo ni siforo ni sa timmini ɗum ɗon ɓe mbaɗanma sifanma ima an a wawi gollade e oɗo banggue so kadi hatta kadi 6 mois après ɓe gartama mbaɗa vérifié kadi o tawi ko gaddunoɗa haaɓe jii ko ha mbima ya gollu ko est ce que nan ɗon ha joni so tawi nan ɗon kadi continue golle so tawi on ko manque hen mbima dartin hande kadi no timmitinɗa foof voilà donc ɗum to banggue golle ɗe ngal ɗon woni réalisation ngaji entreprise mono actuel gonnono ɗum jinmi gartanami eyyi to entreprise actuel o kañum ko bon koye réalisation ko taliji donc infrastructure routière ko hen woni donc waɗi tali kewɗi noon e Sénégal hay kewɗi woni hen ko réhabilitation woni tali ɓoyɗo ha boni o fewnita walla hen aussi woni aussi ko taliji kese pul donc route neuve donc somi ƴetti hen yeruji tan tali première fois tali ne waɗe hakkude Saraya walla mbiyen Kédougou tan à partir de Kédougou parce que andi kadi Sénégal ene yaaji sa yi saɗa yaha Mali sa welama sa ira Tamba ndewoya Kidira sa welama kadi ndewa Kédougou lawol Kédougou ngol noon kañum en 2008 donc ko nden fewnita hakkude Kédougou ha Saraya ɗon ma won kilométre ji 60 sa umima Saraya ma waɗ à peu près 40 kilomètres ko pour gara Falémé woni frontière hakkude Sénégal e Mali to ngal ton banggal donc on ɗon projet waɗa ko hakkude 2007 fay 2008 à 2009 voilà à 2009 donc ko on nene ko non sifori ko projet premier o ko Saraya ummi fay Saraya ha frontière après non Kédougou on kadi wonno tali ɓoyɗo kon tali o no fewnira no adanni wona tali tiɗɗo wona structure moƴƴo donc on noon koye hen kadi projet ko hen waɗa financé on fewnita en 2008 Kédougou ha Saraya voilà donc Richard-Toll Saint-Louis Richard-Toll Saint-Louis Richard-Toll kañum nane ko projet mawɗo mo sociétaire halfina en 2010 waɗi toon démarré financement Union européenne donc ɗum ɗon wonno ko ummade Saint-Louis ha Richard-Toll kadi état Bruxelles woni natirde Richard-Toll paya Ross Sénégal ko hen jeeya kadi sa arti Ndar kadi ummuɗa Ndar jaaha Gandiol kadi sa ari kadi ha kadi croisement Bango kadi jaaha ha nder Bango ɗum tagui waɗi ko route principale Saint-Louis ha Richard-Toll yon e des bretelles aji ɗi woni on ɗon woni Saint-Louis ha to henne no wiyete Gandiol woni kadi Saint-Louis fay Bango woni kadi Richard-Toll fay Ross Sénégal voilà ɗum ne ko projet mawɗo donc sa ƴeewi ma won 121 kilomètres ko abbi hen 120 kilomètres wala ko ɓuuri ɗum donc waɗi ɗum financé ko Union européenne no mbimi ni donc onne ko woni no projet kadi baɗɗo fayida par ce que projet ɓeydu on saaha tali one mettiyade tali on mettiyade sa wiyama yaya toon way kono ka juwaɗo paak minta ka juwaɗo paak kono kadi Richard-Toll MCA Njum eyyi mais Richard-Toll Njum MCA eyyi caggal nde tali andi état ko noon liggorto wiyata ko mbeɗa yiiɗi ummade Dakar ha Matam yo tali o yo welyade kono noon a fintaran mbiya entreprise waɗanam Dakar ha Matam watta ko ɓoɗi donc nde caggal nde waɗa Saint-Louis ha Richard-Toll kadi projet goɗɗo ƴetta ummi Richard-Toll faye Njum eyyi on projet noon kadi waɗi ɗum financé ko goɗɗo MCA ɓe MCA ɓen ko américain ji ɓe mbaɗi ɗum financé noon projet ji kewɗi donc on ko hen jeeya
mbaɗi financé kadi projet diwan au sud diwan Kolda o kadi projet ji goɗɗi donc onne ko projet kadi ɓurɗi kadi vraiment tengtude aussi projet SOSTER kadi ko hen jeeya par ce que on ko y a des règles won des règles kesi ganduɗa hoorema gaddaɗi e liggey on ɗon ɗum ɗo ganduɗa meeɗa no hutorede e liggey taliji Sénégal ha on saaha ko ɗon fuɗɗi hutorede e on ɗon projet par ce que américain ji kamɓe andi fu ala ko weeɓi e Afrique mabɓe voilà te aussi projet moƴƴo kadi moƴƴo par ce que e nder projet he ɓe mbaɗi hen greffé social MCA ko waɗɗo e Sénégal ko en terme social woni kalatoɓe ngari kala mboɓe laamu ngu heeɓi nokku mum eɓe jogui koɓe tottat mum e ɗum ko alay saago ɗum kañum wona social ɗum sala mbiya wona social ɗum ko alay saago e jumaji ɗi mo haddi walla jamaji ɗum ko impense woni tawa neɗɗo ndiɗa talima peccita galle neɗɗo walla jeere mema kantinaji yimɓe ɗum kam ko impense ko alay saago jooɓa kono noon kamɓe ɓe nanni hen goɗɗum waɗi guure mbaɗa traversé à partir de Richard Toll Dagana en tan ha to heɓoy yettat sukaɓe walla rewɓe ɓe mbiɗo yo mbaɗa formé groupe aji mbaɗe formé mbaɗe kamen mbaɗe formé par ce que on projet tan min dañi nder équipe amen he debbo goto ko expert en genre et social expert aussi en projet voilà donc les micro projets donc yimɓe ƴettama rewɓe mbaɗe formé à part totte hunde mbiye yo mbaɗa ɓe hen mbaɗa élevage ko wayno andi ko ɓuuri ɗumen fewnitade foof e zone mumen mbaɗa élevage ɓe hen totte mbaɗa maraîchage donc kala to tawi o wirti en cas jomumen ma worko ji ganduɗa e ɓeydare bon ɗum ne nana e projet keddiɗi ɗi kono MC he ko nden ɗon ɓuuri vraiment tengtude ɗum tagui ni hande MC ɓenni nde min dañi probléme quoi par ce que kala tomin dañi projet somin gari ɓe kadi wiyete ko onon nde o mbaɗi to naggam tam ala jiida noon par ce que ɗum ɗo aussi ko bailleur de fonds omo jogo kanko sarɗiji makko min so waɗa financé tari alay sago mi yaadanen kaja goɗɗo kañum tawa jogui ko sarɗiji goɗɗi jiida hen noon kadi goto foof kadi no yiɗirni ko noon kadi waɗirante tigi rigui beele kebbol mon marché ji ɗi ina weeɓa walla weeɓata heewi wonɓe ganduɗa cikkanno tan en tant que lamɗo gonnoɗo ɗo ko Sall yetta ina wawi taw pour onon keɓɗon tewɗo gonde fotiraɓe mon woɓɓe e leydi ndi mataw wonno wayata holno keɓirton ɗum ala keɓgol marché kay weeɓata bon en waɗi critére uji fayi koye wonko ƴeewate déjà won ganduɗa ɗum ɗo alay saago jogoɗa ɗum gona en règle d' abord entreprise o gona en règle to partout woni onde en règle par rapport à ko waɗɗima to banggue impôt ji il faut tawa woni en règle a rewetake kadi to banggue environnement par exemple joni so wiyama joni projet ne yalta mbiya aɗa yiiɗi mbiɗa a yiiɗi wona projet mbaɗɗina wadde o est ce que a fewnimo joni noon mbiɗa il faut totteɗa quitus bonne exécution projet mbaɗɗina wadde o il faut laamu ngu taw waɗi vérifié ha wima projet mbaɗɗa wadde o moƴƴi bonne exécution walla kadi quitus environnement taw mbiyeɗa kadi to gonnoɗa to liggoɗa toon ko ha ummiɗa toon ko to banggal environnement ala ko bonnuɗa toon walla hay so tawi wonko dillinɗa toon ni hatama yaade a fewniti hagandi ha wi an tu es en règle taw vraiment a wonani vraiment par ce que woni hen ganduɗa hoorema aɗa heeɓa projet liggoɗa waɗano liggorɗa taw sa ummi toon ni ko teskate e ma ko yimɓe coftata jiiɗata tottidema projet goɗɗo voilà so ɗum ɓenni noon an kadi wonta ko critére est ce que hono poɗɗa an hono poɗɗa e mawnugol ma holko poɗɗa e matériel ma ko joguiɗa e matériel ko joguiɗa e chiffre d' affaire ɗum ne ça dépend e projet andi projet 1 milliard ne woodi projet 3 milliards ne woodi projet 10 milliards ne woodi projet 30 milliards ne woodi projet hen foof won wawɓe ɗum ƴamde ha keeɓa ça dépend an o tolniɗa an nane e doole ma kadi entreprise a kadi potani waɗi entreprise tokoso kanko fonto tan koko heeƴe doole makko 10 millions wawana ɗum voilà c'est ça voilà c'est ça ɗum fof noon waɗi noon hatta noon onon wawɓe handuɓe hen ɓe noon mbaɗono déposé mbaɗon mbiyeɗon ko kadiami jiiɗi wadde compétence mo goto foof tan mbiɗa waɗi tali hakkude naggam e naggam jiiɗi wadde tali
tari o ko ñuuten ndi ko nanngam ni wadde kaja kaja fof ha para noon ɓe joni noon wona on jii joni noon goto mo fof waɗi proposé holno foti liggorto joni an ya udduɗa e nder suudu ma mbiya aha min de tari o hakkude nanngam nanngam mbaɗiram ɗum ko million ngaji nanngam o mbaɗiram joni so gaddi ƴeewe wi a wodi kam ko ali kono seeri par ce que saga onon fof on keeɓi même information keɓɗon même renseignement par ce que haydara suuɗaka sa lani mbaɗa visité wiye caggal on kan on jii fof ko yiɗi waɗede ko on paami joni noon goto moɗon fof noon yo ya bureau mum rutto haalalmi ɗum way tan kono nodda yimɓe ne mbiya min de cohlumi ko kilo e sappo maaro walla sohlumi sakuji sappo maaro walla sakuji an ka yiɗɗa ko somade maaro aɗa yeyta mbiya cohlumi ko tonnuji sappo maaro joni noon kaalen foti jeeyton maaro mon ko o ara wiya jeeyami tonnuji sappo ɗi ko 1 million o wiya jeeyami ko 900 000 o wiya jeeyami ko 700 000 joni mbiya an aɗa seeri o ɓuuri webde o ko noon non par que renseignement ji ko heɓat suuttake joni noon an noon so tawi joni noon prix o ƴeewe le moins 10 ans ɓurɗo famɗude ko haali tawa kadi ko haali ko e prix so famɗi kadi ƴeewe kadi no waɗiri proposé on waɗiri ɗum ni kadi tawa ene yaadi hen taw wona tan ƴettude tan yo weeb tan tawa awa ɗum wadde il faut gueɗe ɗiɗɗi tawe prix ma tawane famɗi tawa kadi no kadi no kalduɗa ni ko noon keɓoɗa waɗirde tawa kadi ene yuɓɓi nden noon wiyeɗa wadde an gagni marché o ɗum noon eɗen keddora hojomaji jeeɗiɗi e natinen tan udden goni hella natanen banggue dawrugol mbala aɗa dillo e politique eyyi mbeɗa dilla e politique ne heewi heewani nde wonno ɓooyani hen noon dillude donc kono oɗo saaha joni mbe dilla hen holmo dilletta e politique eyyi dildan politique koye Pastef Pastef bon mi wima joni mi meeɗa wadde politique mais hen dillude mi ɓooyi noon wodde sa waɗi mbeɗa wasa wodde ni kono noon dillude tan jarannami dillude Pastef dillumi e te ko dillinimi ala goɗɗum so wona tan gam wonde tan wona neɗɗo min Allah waɗi kam ala sababu mo jokkorɗa e Pastef ala min jokkorta koye sababu mbeɗa yaha noon mi tawta yimɓe noon min moƴƴodira min kono noon est ce que a deeyaka mukko jal nan yiɗi haalis de ala min ɗum tagui donc ko ɓoyi wadde suivre noon Pastef donc effectivement mbeɗe ko militant gonnomi Pastef mataw noon joto rokkano mi dilla hen kono kam Pastef guila dari jiimi effectivement yiyande muɗum eko haalata eko windata ene mijorto ɗum ene yaadi min eko kalanmi eko mijotomi eno jiirami ɗum ɗo joni ɓeeɗo hayso wona Sonko e jooma hayso ko jinneji tan gadduno oɗo projet mi yadata mumen par ce que ne yuɓɓi ene hawre min yiyandam kono ene yuɓɓi ha joni yimɓe nana goye golle ngala ko ñamde yartu ɓeydima ɗum ne hono jiruɗa ɗum eyyi golle kam so wiyama golle ngala kam mataw sembe laawa mbiyen ɗum ko ɓooyi ɗo henni ɗum ɗon il faut kono on nannina hakkillaji yimɓe son laamima yimɓe fof dañi golle ala ɗum ala ko mbiɗ noon ala mbiɗ noon wonno il faut ganden enen ba seydi ba leydi meɗen leyɗele meɗen enen ken leyɗele ganduɗa nous sommes des états jeunes enfin so wi jeune jeunesse meɗen ene heewi presque 60% des jeunes ɗum ɗon ko ngaalu effectivement kono ngaalu ngu il faut wodano huutora hade noon huutorede aɗa to won taw ko charge hade ngaalu ngu d'abord tine tigui ko charge wonata par ce que ko jeunesse yiiɗi ko jeunesse namdi ko insertion liggo donc ɗum tagui poids donc chômage effectivement waɗat tine tigui rigui e meɗen par ce que population jeune donc voilà ɗum ɗon ko démographie meɗen way noon par rapport à peyɗel leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa leyɗele tubakoɓe ɓe ngala jeune uji mumen kewani enen koyemen enen jahat toon en liggonoɓe par ce que ɓe ngala liggotoɓe ɓe ngala jeune uji en noon ko population jeune joguiɗen eyyi ɗum noon ko ne yuɓɓine par ce que yimɓe ligguey kadi awa ari tan hande mbiya gara yimɓe gaare toon liggo hunde won yarata yimɓe won waɗirta no wawi weeɓa ha ɓurta wawi weeɓa ha maya weela kono tawa fewani gara totte kalfinoɗa hunde finance ba ko mbiya gaare mi ƴetta on winda on liggo ɗon
en jii ɗum waɗama ɗo henne ko ɓenni ko waɗama ɗo henne kono caggal mum wonti ko caɗele donc hunde il faut développement ummoto ko less waɗe créer les conditions waɗe créer ay sa yi projet woni hen babaɓe mbiyata projet ala quoi projet plan plan Sénégal 2050 o woni hen toɓɓere wotere ko capital humain o ɓuri toɗɗade ko jeunesse firti ko capital humain firti ko joguiɗen ko e yimɓe ko kamɓe goni ngaalu leydi ndi sa firti ɗum tan e mota mo ko ɗum capital humain yimɓe ko ngaalu leydi ndi yimɓe noon pour ngaalu ngu noon feeña mumen il faut woda ko waɗa il faut formation waɗe hande won mbiyoɓe hande grand jimi ko liggey gadda paa ɗum ɗo wiya ɗum de hammi so Allah ma ɗum wadde ɗum de hammi il faut yimɓe waɗe formé to eɓɓo ngo voilà il faut heɓlo ngo ala voilà il faut waɗe formation ji jaaƴi taw formation ji tawi wona formation tan belɗo tan bebɗo formation mo cohluɗen eɗen cohli remde yo leyɗele ɗe yoɗe mbaɗe aménagé ndemen ko ñamaten ndemen ha yaaja ɗum noon il faut jeune uji ɗi mbaɗe formé mbawa liggade ngal ndema eɗen jiiɗi gaynaka yo nayyi ɗi yo mbaɗe sen jiiɗi waɗe ɗum ɗo taw nayyi ɗi gadde kosam nayyi ɗi ha ɓeydo hewde extra yimɓe mbaɗe formé e ngal banggal to banggal les mines etc kala banggal to banggal pêche kala banggal ganduɗa ko ngallu meɗen yimɓe mbaɗe formé taw enen jogo karallagal e ngal banggal on saaha ko nden ligguey ɓurata webde te ɗum kadi ma heblane e ko ma ko namdi programme en gardi hen ha ɗo hojom goto gartanamin e hakkude Ousmane Sonko e Diomaye ne jiruɗa ɗum beela wayrani mairie ko goji ha laaɓi noon bo no jiruɗa ɗum nana coowa nan aha bon min kam e yiyandam ala caɗele gon ɗon etto noon ko militant ji ɗi bon mi haal gueɗe ɗiɗi mi haala militant ji mi haala kadi haala opposition par ce que goto fof ne jogui yiyande muɗum e nder e ngal gueɗal militant ji quand même effectivement neɗɗo sa dañi tan ko mettuma ay saw kaala kono mi sikki haalde ko metti ɗum firtani aɗa anci ardiɓe walla non ɓe jiyata ko mettiɓe ɓe kaala eyyi joni kono noon wonɓe ganduɗa quand même peut être sinno ko sagoji mumen taw Diomaye Sonko so kala nde piyodira ko goɓɓe ko ɗum ɗon wodani kamɓe ko kamɓe ndendi yiyande ko kamɓe ndendi te ha joni yiyande sertani o ko président o ko premier ministre goto foof enen jogui prérogative muɗum ganduɗa kañum jeeyi ngal gueɗal donc foof kadi en waɗa ɗum kadi foti ɗum waɗirde ni je pense que on banggue ala caɗele ñana caɗele haydara voilà donc mairie en mbayrani toon en mbayrani mairie no fewi mataw so heewi mataw ko lewru nodde en mbayrani toon no fewi wadde tigui e ɗum noon gasi ha laaɓi ko mbaynoɗa eyyi mbaydortomi ko kadi widema d' abord ana jarama no fewi e widde kadi noddude la jeunesse du pays nde wonno leydi ko jeunesse jogui ɗum ko sukaɓe goni avenir leydi eɗen ñaagui noon eɗen jiiɗi ko woni projet en kaltano ko wona gonga par ce que en mbiyata hande mbiyata état addi liggueyaji non kono ko woni projet état o ko koɓe coyni ko e capital humain no pewnirta ɗum ni yo yotto kadi so yettima ko nden ma en tigui rigui yaade changement ko ɗum ɗon ñagorɗen yo ces changement paadaɗe ɗi kadi yo Allah newnan kadi ardiɓeɓe kala nde pini kadi ɓe jahata ɓe liggoto ko fewni Sénégal kadi ko webtini gurdam sénégalaise ko usti kadi basal nder Sénégal Allah newnan ɓe ngal ɗon jaɓɓal kadi taw so webni tan so waɗi tan Sénégal fotinat ɗum wona Pastef wona APR wona opposition etc yimɓe fotinat ɗum ɗum ɗon Allah newnanɓe ɗum enen nangen par ce que neɗɗo kadi so ko wawi wonde foof tawi tan kanko jogui walama hay sa yiɗamo donamo tan horoɗano e wala hen yo joftoyo wadde enenne opposition comme Pastefien et tout ça en ñagono ardiɓe leydi ndi yo Allah wiyete yo Allah ɗowɓe haɓe jottini leydi ndi to feewi toɓe jiiɗi jottini leydi ndi ɗo donc kadi eɗen mbaɗa kadi encouragé e pousse kadi la jeunesse kadi e kadi wona jeunesse tan ni Sénégal ji foof ko wiyete ko l' entrepreneuriat par ce que ɗum ne waɗi fayida aussi par ce que ligguey wona tan place wona tan bureau wona tan ɗum ɗo mais ko métier ne woodi
donc kadi kala mo Allah hokki métal ene wawi waɗa essayé waɗa entreprendre quelque chose aɗa wawi liggade liggina miñi walla liggina koddiɗo ma walla liggina ko nandi hen donc on mbaɗa ni fof ballodirtu tan beele vraiment Sénégal yaara yesso tigi jolduɓe lano fof anni mumen ko teroyde en jetti Issa Diop koɗo men hannde wonno ko Abdoul Karim Diallo lollirɗo Alassane Hammody Diallo mo Mérial e sayboɓe eɗen mbawno haalde tan banggue golle ya garta o kaɗen ɗon kono alay saago kadi leydi ndi no mahori ni memen to wodaɗo memanɗen ɗum toon kono kadi no en jetti omo ganduɗa ko Hammody Sy jeeyaɗo toon to Hawre ina wonde Demba Sall Hammody Sy e Demba Sall tonggode mum ko 78 366 78 87 kanko totti en ɗeɗo paɗe en jettimo no fewi tonggode temeɗe ɗiɗi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo caggal to ko Djiby Dieng Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé men